weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to mbouta to fumo guileyda to tasoto to magama to wompu to jareɓe to taktake to wulayenje to buruji to melga ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno shérif ha to galle shérif ceerno amadou to hoore ñiiwa ko on takkusan kadi juuɗa ha to galle ceerno oumara abdoullahi diallo to ñomel ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno idrissa diallo to boutanda e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie ma en jaa ha to thienel halayɓe ne tawe sara boggue toon noon ko afgol pont tufere aɓanini ko fate magol pont beele kayi wuuro ngone natta jukkade e saaha toɓoji so leydi sénégal hewɓe jaadani kayi eko Macky Sall waɗi haalande mum hollirde kay wonde sumgoji tijjanoji ne nogas joyiya lewru février 2024 wonde ɗiɗon sumgoji kayiya dirtinama ɗo ha yesso ko yiya ɗen mette noon saabi hono Abdoullah Latifa Coulibaly ko ministre secrétaire général du gouvernement kañuma démissionni hen e golle mum to leydi Mali douane mo Bamako ɓe teɓima drogue kewɗe no fewi jaara mumen e qime ha temettete capanɗe jeeɗiɗi millions taw ko franc CFA kedde afrique ma en kettoroɓino musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓɓeri ma en jaa ha to guerre hakkude Israël e Hamas jen ha to leydi Syrie to leydi Ukraine ha to dowlaci tettuɗi Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi docteur Djiby Sow le grand guérisseur traditionnel holliri tigui wonde fittata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirola omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma dokam sita wonduɓe prostate wonduɓe soppisa rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe ellaji musɗi ɓalli musoji keeceji musoje koyɗe guloje wonduɓe seyɗane ɗojjo duumiɗo deedi musoji ustoraɓe goragu e rafiji kewɗi le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne safra le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko jaadino ɓalwal e danwal kala omo yarani ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɗaɓɓoɓe kayitaji yiɗɓe ɗannade ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewe embauche kala le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne yawran ɗumen le grand guérisseur docteur Djiby Sow ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to wuuro men Kidira galle makko ne tawe to leegal plateau antenne tigo jimi tigui koye galle makko kala jiɗɗo hebdemo numéro uji makko leydi Sénégal mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 omo jogui kadi numéro leydi Mali ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko labɗo reedu malaɗo wune newiɗo sanne mbadden dando faade makko an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire borel te joni mbiya alhamdulillah
gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore jinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorelte kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorelte safrata ɓe mbi alhamdulillah gorelte ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorelte safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoje gorelte so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ari e men addani men tan ko jamma. aadi bil aadi saladi aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji wi ko aada fittata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirolo omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibroma dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartaraɓe kala omo yawran ɓen ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko jaadido ɓalwal e danwal kala omo safra ɓeena ɓe seydineji mahlide koye mumen ha kabɓa yanoɓe barogal e kala saaha koyɗe musoje keeseji musoje deeɗi guttoji ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗo maldana o ɓurdata balɗe tati ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne safra dendagal rafiji gorago kala jippiɓe leece yaaɓe yitade koye men e usuraɓe gorago kala e on fanno mo jogui leɗɗe ɗiɗi hen leɗɗe muɗete so tawi a muuɗi ɗum joni joni jiituɗa hoore maɗa ko meeɗi moosa leɗɗe goɗɗeɗe ko leɗɗe urete so tawi a urima ɗum joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko jawranɗo ɓen ƴeewoɓe kayitaji ɗaɓɓoɓe kayitaji e yiɗɓe visa ji ƴeewoɓe golle ko fate embauche sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne andina kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawe to Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko yiɗɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina yimɓe kilal makkile makko wonde base makko ne tawe to Dakar en tawe ɗon miñi kone wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum ko numéro weeva ko numéro kadi Orange Money mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andi dendagal Mauritanie naɓe wonde base makko to Nouakchott taweteɗo leegal nettekka walla taweteɗo leegal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene tawe ɗon miñi ko almudo makko wiye ceerno Souleymane Diallo ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu malaɗo huune newiɗo sanne sanne ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nayi lewru colte woni février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya aletta nogas e tati lewru mawnum yawa hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayya e joyya habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawtahe ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah hono mbirno eɗen gardidi kabaruji men ko leydi Mauritanie keɗoɗen to leydi puɗɗortoɗen leydi Mauritanie ɓetoɓe weeyo woni météo ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui e nder waktuji capanɗe nayyi e jeetati paadi woni hande fayi janggo ɓe kolliri kay ne teska ma tigui ene teska tigui e nder to wargo 3e mour ha to adrara e nder région de insiri kala ha e yoga e nder leydi he kala teska hen ma keɗeli taw ko jaadude poussiére kaɗoji tigui yande nde woɗɗoyde ma waw teskede e nder leydi he e gana saga noon eɗen mbiya tan dendagal ɓen taw ko hutortoɓe o warlaji woni waɗoɓe transport joom otoji e waɗoɓe personnel kala nde mbawa tigui wattude hakkillaji mumen no fewi usta vitesse uji teɗi nden to ɓuuri rentade kay ha diwa oɗo saaha joni gam falade yoga e accident ji ha tengti noon kadi e yoga e nokkuji to jawdi feltata kala saaha e goudron ngaji kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagogal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina laamu woni ministre de l' intérieur bitede Mohamed Ahmed wol Mohamed Lamina o yettima aseta hanki o to Riyad noon ko leydi Arabie Saoudite nayumo toon ko tawtoriyede 8e édition woni tigui kolol battowol lawol jeetuɓi wala taw ko foire de la défense internationale sommet o noon ko ñande nayyi woni ñalawma hande o ha jeetati lewru colte février gonɗen ndu mbatu ngu joɗoto ko organisation noon général des industries militaires yuɓɓinta sommet o e nder sommet ma noon e nder sommet he ma peeje mawɗo fewi kewɗe ma waw kay ko fati e défense ma mbaw kay miccede toon ɓe kala toon kadi ko fati e gonka ko fati e janggo woni tigui avenir de la défense e ko fati kadi e défi aji gonaɗi hen kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ɓesgu cienela halayɓe naaɓe e fedde wondude fedde witende dental yakoraɓe cienela woni tigui guila e wurɓe nder leydi he ha wurɓe caggal leydi kala woni diaspora kamɓe kala noon ɓe ndendini peeje mabɓe e doole mabɓe kay yidde noon ko haɓade kay ko fati e yidde juktude woni tigui wiyete désenclavement wuuro mabɓe cienel ngo ina teska noon so tawi kay si kay ha ndungu ngu ari ndungu ngu ɓenni seeɗa walla e saaha ndunguji sahaji mbiyata saaha crue woni tigui nde maayo ngo ƴerata caali ƴettata ndiyam ha heewa ne teska tigui e to banggue cienel ɗo wuuro ngo ne juuko fodde lebbi tati yaade toon ko caɗele mawɗe no fewi ko ɗum saabi noon ɓe micci ɓe tawi kay ala ko wawata réglude ɗiɗon caɗele so wona kay wadde ɗon afde ɗon pont ko ɗum saabi noon yimɓe cienel naaɓe wadde ɗon oɗon pont beele kay ya garta o ene newnoɓe e kala saaha wona ceeɗu wona dabbude e ndungu kala tawa ya garta o ene wawa newanadeɓe hano hannirta ni ɓesgu wuuro ngo noon ndendini kene wona 50% woni tigui wona feccere e oɗon haalis taw kay koko mahata oɗon pont e oɗo saaha joni ɓe mbawi renninde ɗum tufere arwanide noon ko fate mahgol oɗon pont fawama yimɓe hewɓe noon ummima e nder leydi Mauritanie ɓe hen ummima to Nouadhibou ko wayno ceerno Amadou Tijani kañum woni almami jumamo kanso ɗo ko wayno ceerno Bocar Amadou Souleymani ɓe ummima kadi to Zoyrat ko wayno monsieur Ba Djibril Amadou délégation timmuɗo kadi ummima to ak juge ko wayno Aliou Diali Guèye ko wayno Sy Hamidou e ko wayno Boya Mouhamadou ko danniyankoɓe kadi cienel naaɓe woni diaspora mabɓe hewɓe kadi ummima ɓe hen ummiɓe to France ko wayno Mamadou Dia e ummoriɓe to ko wayno ummoriɓe kadi ko wayno Canada ko wayno monsieur Abdoula Demba waɗi kadi ummiɓe toon to Gambie yimɓe hewɓe kadi ummirima ɓe hen ummima nder leydi he ɓe ummoriɓe to Kaydi e to Rosso kala mbawi arde tawtorede oɗon cérémonie tawtorede cérémonie o e jooma wuuro ngo e ardiɓe diine ardiɓe commune adaji commune o kala technicien ko fati e mahgol pont kañumen kala taw kadi ko tawi kadi ko ministére de l'équipement et transport nelduɓe toon ɓeɗo kala mbawi tawtorede oɗon cérémonie teskama noon 50 e jeegom wuuro taw ko tawateɗe nder commune de Boggue ɗen guure kala moni hen kala wawi addude représentant ji mumen tawtorede e ɗon cérémonie ardiɗo cérémonie o noon ko cukko maire mo Boggue hono Sidi hono ardiɗo tigui hono
hono biyeteɗo Sidi yero bal kañum tigui ardi oɗon cérémonie tawi kadi mo takkodiri e conseiller makko hono biyeteɗo Alassane Ba sernaɓe noon tawtorama cérémonie o mbaɗi kadi duwawuji mumen janggi toon alqouran al karima yidde kayya nde golle ɗe puɗɗoto e dow jaam ɗe mbawa gasdi gasten e dow jaam taw kono ɓuuri yawrude ene ɓuuri hannirde hano hannirta ni kadi o heeɓi ɗum noon kadi teskama toon noon heeɓi teskama toon kadi dow heeɓi ɓe waɗi toon duwawuji kewɗi no fewi hono cukko maire mo Bogge woni hono Sidi o yetti o jarni ɓesgu Thiendel naaɓe wonɓe wuuro e wonɓe ladde kala e ɗeɗo golle payde no fewi pellital ngal ɓe jogui o holliri kadi wonde ma mairie ndi ma daro hen kay no doole mum ponno ɗoftude kay ha golle ponde mbawa gasde ha no hannirta ni cérémonie noon waɗi fayida no fewi woni tigui pottital kadi mawgal no fewi wona fottigal Thiendel naaɓe no didorno e jokki tigui ene jokki pellital mumen jogui pellital mawgal no fewi kay ko fati kay e golle mahgol e gasnude oɗon pont payidinɗo no fewi oɗon pont taw kadi ko pont payidinɗo no fewi hollirama noon hono association des ressortissants de Thiendel woni ART woni kawtal pelle ɓesgu Thiendelaɓe kala monen fof nan daari dole mumen ponno beele golle ɗe ene wawa gasde hano hannirta ni ene winde kadi ene winde hen kadi hono composition hewɓe noon gaari ene tawta hewɓe noon teskima toon tigui wonde banderol mawɗo waɗama toon a fama toon taw on banderol ene winda hen tigui ɗiɗo bindi woni composant sur comptant woni tigui comptant sur nos propres forces pour un développement harmonieux et durable woni tigui so tawi en ndentini doole meɗen e peeje meɗen kay eɗen mbawi ƴellidde nokkuji men hano hannirta ni ene winda hen kadi association des ressortissants de Thiendel woni ART woni fedde kawral walla kawral pelle ngal Thiendel ko golle paydinde no fewi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to Thiendel ko ɗon taccirte tan payen to leydi Sénégal noon Abdoulatif Coulibaly ko ministre secrétaire général du gouvernement mo leydi Sénégal aseɗa hanki o noon caggal nde Macky Sall wonno haalande mum ala nation hollirde kay wonde kay dirtini sumgoji taw ko sumgoji hoore erima dialogue beele ɓesgu leydi ndi kala ne mbawa haaldude sumgoji ɗi jeehe taw koye dow peewal e dow pamodiral ɗum noon waɗi mette mawde no fewi wonande yoga kay e ɓeɗon taw ko gueele yimɓe laamu ha ɓe gona yimɓe laamu kala wonɓe nder leydi e wonɓe caggal leydi kala koye gan sanga noon hono Abdoulaye Latif Coulibaly ministre secrétaire général du gouvernement o holliri tigui wonde kay mette makko démissioni ha laaɓi e nguɗon laamu o wi noon wonde kay o habri ɗum kabaru o habri ɗum Macky Sall hoorejo leydi ndi wonde kay o yalti e oɗon gouvernement ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen lundiyankoɓe Sénégal woni opposition ɓe noddi aleda hande o seppoji taw ko seppo manggo e nder Dakar o jigui moɓodiral mabɓe ngal moɓodiral ɗon kono annama seppo kadi e en même temps kadi hollirde wonde tigui udditgol ruuma jarribu nde wonnoon kay kamɓe ɓe jaadani ko fati e miijo Macky Sall yidde dirtinde ko fati e sumgoji ɓe kolliri noon ko guila hanki jamma sangue 0 heure fonno udditde ruuma jarribu e nder leydi he kamɓe noon ñalawma hande o walla kikiɗe hande à partir de 15 heures ko ɓeɗo ɓe moɓodiral mabɓe ko fati kay udditgol oɗon ruuma jarribu taw kamɓe kala waddata ɗum Cheikh Tidiane Youm ko gardiɗo landa pira o holliri kay wonde nokku o holliri kay wonde ɗum ɗo tigui ko alada hande o à 15 heures ɓe puɗɗoto campagne mabɓe électoral ko noon kadi haabisi kañumne ko noon wi Khalifa Sall holliri tigui guila aseta hanki o taw o erima dendagal Sénégal naaɓe kala kanko Khalifa Sall o erima ɗumen nde ummoto kay daro kollira jaadade kay eko sumgoji ɗi dirtina ko Aminata Touré meɗino wonde premier ministre leydi Sénégal on holliri e nder réseaux sociaux ji wonde kay e ɗum ɗo ne tengtina jatirgol ɓawo tigui ko fate démocratie leydi Sénégal tigui kay ko Macky Sall ardi leydi ndi faade oɗo saaha joni o erima noon dendagal wiyeteɓe démocrate kamɓe kala nde ɓe daratoɓe cirguino ɓe mbawa kay faddade dandude ko heddi seeɗa e démocratie ɓe mbawa artude kadi démocratie nder leydi he ɓe paalo ɗiɗo miijoji Macky Sall taw ko jatiroji démocratique leydi ndi
caggal ɗum noon ko erago ko noon kadi dowlaci dentuɗi Amérique kañum e koye mumen kolliri goƴo men tigui ko fati kay dittingol ɗiɗo sumgoji ɓe erima Macky Sall hoore ndi nde rokkata tigui calendrier ɓurɗo wonde précis taw kadi ko fati e ɗo ɗon sumgoji ko noon cetal taw ko noon kadi yimɓe hewɓe taw ko cetal CEDEAO kañum e koye mumen kolliri hen tigui fayre men mawde no fewi eko dittingol ɗiɗo sumgoji ɓe erima kadi Macky Sall nde wawata kadi wadde calendrier ɓe erima kadi dendagal yimɓe dawri golle ɗiɗi Sénégal kamɓe kala nde mbawa tigui jebbilade ɓe mbawa tigui rende démocratie o ha tigui sumgoji ɗi mbawa wadde no hannirta ni ha joni ko riidi Sénégal keɗoɗen golle ko fate mahgol juma mawka ka leegal wokam e nder Dakar golle ɗe ene wayno puɗɗima ni ɓaɗe hollirama tigui ɓaɗe puɗɗima yaltude e nder leydi jaaru ɓe kolliri noon jaaru kene maaha juma ka golle ɗe kala ene qime ha temedde jeetati woni 800 millions taw ko franc CFA e nder ɗin 800 millions ɓe kolliri noon hen temedde ɗiɗi millions wawi tigui rendinede e oɗo saaha joni ɓe tami ɗum e juuɗe ɓe tami ɗum tigui e juuɗe mabɓe hollirama ɗon ñande tati lewru ñalawma hanki o noon waɗama tigui ko fate ñalawma dendingol haalis ko Allah wawde julle ɓe inni ɗum noon ko takkusana ɓe inni ɗum ko takkusana jumaki noon ko yidde rendinde koppereje kewɗe no fewi beele golle jamaka ene wawa mahede hano hannirtini yimɓe joom ngaaluji noon e ardiɓe tambiɓe diine e ardiɓe aadaji e nder nokkuji kewɗi mbawi tigui notitade oɗon to wuuro Lebu mbawi notitade ɗum tigui beele kalisaji ɗi ne mbawa rendede ɓe kolliri kadi moɓe daron doole mabɓe ponno ha ɗiɗon kalisaji mbawa rendirede jamaka mahe ha wawa gasde e nder délai dokkaɗo o tawa golle ɗe tardata ko ɗum tigui woni yidde mabɓe e fandare mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen AES woni alliance des états du Sahel ko catala dindingal leyɗe tati taw ko yaltude e CEDEAO oɗo saaha joni ɗen leydi noon taw kadi ko dadiɓe woni militaire uji kañumen darguiti laamu e oɗo saaha joni gardi ɗeɗon leyɗele woni tigui leydi Mali wondude leydi Burkina Faso e leydi Niger ɗe leyɗe tati noon ardiɓe leyɗe ɓe kolliri tigui ɓe jadani ɓe jonnani haydara kay ko Macky Sall dirtini ɗiɗo sumgoji taw ko sumgoji hoorejo leydi tijjinoɗe ñande nogas e joyyi lewru février ɓe kolliri noon ɗum ɗo ko coup d'état électoral joni noon ɓe paadi tigui ɓe goni tigui ko paadi kay ƴewde holko CEDEAO jogori kay peeje jogori ƴettude saabu ɓe kolliri kamɓe ɓe manno coup d'état e nder leyɗele mabɓe CEDEAO fawide mabɓe sanction ngaji mawɗi no fewi joni ni Macky Sall waɗi coup d'état eɓe paadi andude sanction ngaji ɗi CEDEAO jogori fawde kay e Macky Sall ɗum noon ko konngudi ɓeɗon ardiɓe ngal ɗon catala bitegal AES woni alliance des états du Sahel ɓe kolliri noon wonde kay oɗo saaha joni de Afrique kala ɓesguji leyɗe mumen jiiɗi tigui koko fate changement woni waylo ɗum noon ina tengtine tan wonde Macky Sall woni ko wadde ɓuuƴ ƴewde peeje kay beele ne wawa heddade e laamu ɗum noon koko gasata ha laaɓa e nder dongre Afrique kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar senno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaden dadiɓe halfinaɓe ko fate haɓade drogue e nden kay kisala ɓe mabɓe taw ko koninkoɓe ngaalu woni douane koninkoɓe faggudu woni douane ɓe mbaɗi tigui haɓatoɓe trafic mbaɗi teɓande mawde no fewi to natirde Bamako ɗum waɗi ko ñande alarba capan tati e goho lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nani woni nder lewru maydu ndu kene ɓuura noon ɓe nangui kene ɓuura temedere brique taw ko drogue mo hinde couche tawi ene peesa capanɗe jeenayyi e tati piccal temeɗɗe ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi kilogramme jaru mum noon ene qime ha temetere capanɗe jeeɗiɗi million taw ko franc CFA mbiɗen ko ñande alarba capan tati e goho lewru janvier sanga 18 heures woni 6 heures kiki ko nden tigui ɓe mbaɗi teɓande ɗe e nder ko natirde nder taw waɗɗani Bamako e nder commune mo Diala Koroba e nder cercle mo Kati ɓe tawi ɗo drogue o noon kene woni e oto goto taw komo hinde tout terrain woni 4x4 tawi kadi ene woni ondi hen matricule auto ko matricule leydi Mali ne jolni kadi sagataɓe ɗiɗo tawi ko malinaɓe ɓen ɗiɗo noon teɓama kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe mbattama e juuɗe justice BMI woni tigui brigade d' intervention mobile Bamako kañumen mbaɗi ndeɗon teɓande fayidinde no fewi addi BI noon addi BMI ko lieutenant colonel Jean Jacary Dia Coulibaly ha joni ko leydi Mali keddoɗen biyeteɗo Garaba Sissoko o ñawama o taƴanama kay ñande altine ɓennuɗo nogas jeenayyi lewru janvier o ñawata noon ko on taƴanama omo leelo duuɓi jeeɗiɗi e kaso o
ñawira noon ko yoɓade fittanu jooma suudu makko biyeteneɗo Fatoumata Sissoko mo resno e lewru septembre 2019 o wardi suka debbo o noon ko boni kiram o tumno debbo o tigui kene yaltida e sagata goto goto caggal ɗum noon fiiɗum labɓe kewde no fewi ha wasi hen fittade mum ɗum wonno ko ñande 25 lewru décembre hitande 2019 ko nden tigui o wonno ɗeɗon gueɗe kamtorinde no fewi caggal guila nden noon ko nangonoɗo o ñawa tigui koye mayirɗe lewru janvier mayno ndu o tañanama mbiɗen duuɓi jeeɗiɗi e kaso habaruji men ɗemngal pulaar ha joni keddoɗen to dongre afrique jabɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama juuram. En calmitima Ghalii Abuu Bah, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o kabaruji men ɓurɗe tewtude e dongre afrique nde puɗɗoɗen ko leydi hono Côte d'Ivoire toon dey ko leydi ndi e kuuɓal guila e gadduɗo hono leydi ndi hani e jagorɗe mum e leydi ndi foof ɓesgu ngu dañi welamma e waytare gam folgu kippu mabɓe e taw kadi ko dow leydi hono Mali ndi caggal kay nden dañi fartange waddeɓe loggol mabɓe ɗiɗoɓol e leydi taw kadi ko kippu mo leydi hono Mali ɗum noon taw kadi ko oɗo kippu baɗonoɗo kadi humilié e dendagal kay e ɓen supportenoɓe ha addi toon caɗele mawɗe no feewi e kippu o ha addannani on gardiɗo hono kippu o woni entraîneur mum ittede e golle mum ɓe lomtidi ɗum en entraîneur hono goɗɗo caggal foof nde ɓe mbi wonde tan kadi ɓe ɗaminima kay e haqqillaji mabɓe foof mahayɗo ɗum koye ittude kadi e on compétition e nder kadi mabɓe ha Allah waɗi noon e guila kay leydi hono Maroc wono jaggodire wono on équipe ha wawi kay hono fiɗum addaniɓe kay artude kay e compétition ha wawde yaade 8e final e joni oɗo saaha kay ɓe mbawi kadi kañumɓe yaade kay toon to demi final ɗum noon waɗini leydi ndi kay beelamma e waytare e wawde kay jarde e mande oɗo kippu mawɗo no fewi to leydi hono Kenya gaddi hono leydi ndi William hono Ruto wawi wadde haalande mum ñande hoyre-biir tati lewru ndu gonɗe ndu wiide kay mbuñaari hani e wasde kadi wattude haqqille e ɓen kadi fonctionnaire uji en e kadi ko ɓami pellital ƴettude kay wawde kay wadde wonɗon ɗo koɗɗorde wadde ɗum on sitti taw kadi ko moftude hono gaz ha addini yoɓade e ɓen taw kadi ko pittali tati e cuumu kadi waɗa ko 1.1 jeetato neɗɗo taw ko ɓen e cuumi hen ɗum noon taw ɗon ko toon to ko Nairobi ko settata goto ɓami toon hono jayngol ɗum noon o holli hen mettere makko no fewi e jalde ɓen sankiɓe hani eɓen gañi foof nde Allah rokka ɗumen kono cellal toon to leydi hono to leydi hono Éthiopie toon de ko batu mbaɗojude mbaɗogo 37 ko dental leyɗele kono Afrique poti joɗade toon to Addis Abeba ko ñande 17 lewru ndu gonɗen ndu ko noon ha oɗo saaha ɓe ganda taw gardotoɗo fedde nde e nde hitande nde gonɗen RDC Congo kañume RDC Congo kañume Congo ɗiɗi foof mbaɗi taw kadi kañumne ko beelama mumen e kadi ɗanaki jamma o noon didorno gam hollude welama mum e waytare mum caggal kay kamɓene ndeɓe dañi hono polgu e dow leydi hono Guinée haɓe jeehi kadi demi final ɗum noon addaniɓe kay weltade no fewi e hani e ɓesgu ngu ɗum noon ɓe jalti e boli ɗi e yinde kay wiide wonde kay kamɓe kay aɓe belti no fewi ɗum noon Ghalii Abuu Bah ko ɗo kabaruji men e dongre Afrique nde ko ɗo kaɗɗen nen taw wonno koye dande musidɗo Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sando gam weltade Ayawo TV. Gorkay ni yande keɗatomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande nene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede buɗal yurmede aha Yaya Ndiaye
hay golle ma jooɗi peewi humpitede ɓuuri humpede nde won noon humpede welani kala keɗotoɗo jani weltare ɓiɓɓe fulɓe humbetake habaruji men ɗemgal pulaar habaruji men joolama jaabiri koninkoɓe ɓe leydi Israël ɓe jokki wadde bombardement mabɓe e nder banda de Gaza aleta hande o kadi ko toɓoji bomboje bombarde tigui yoga e nokkuji yoga e galleji kewɗi jani yimɓe hewɓe mbasi pittali mumen kula huuli jogaɗi joni noon wonde kay ko leydi Israël koninkoɓe arme mabɓe woni tigui koye préparde heblanade ko fate offensif militaire ɓe jiiɗi wadde e nder ngoɗo wuuro witego Rafa e oɗo saaha joni Rafa ko wuuro ngo yimɓe ɓuuri taw ko doga moltoyen woni réfugié ji hewɓe dogui kay moltoyi e nde ɗon ngoɗon wuuro gam yidde dandude e pittali mumen taw ko ɓena réfugié ji Israël ene huula noon wonde kay Israël woni koye heblanade gam wadde toon offense muɗum tigui bombardement ji muɗum aleda hande o kadi hono secrétaire d'état américain biyeteɗo Anthony Blinken omo tijja tigui jillu makko e nder moyen orient jillu ngu noon ma o yetto tigui ma o yid jillu ngu noon ko yidde arde kay ƴewde peeje beele trêve woni tigui fiyande ne dartine hakkude Israël e Hamas ha kay ɓe mbawa wurtodirde hakkude prisonnier ji e ɓen nanggaɓe otage beele kadi aide humanitaire woni balle ene mbawa nadde e nder Gaza hano hannirta ni ɓe kollirino teskama noon kanko noon hono secrétaire d'état Anthony Blinken omo tijja tigui ma o yetto e nder ɗiɗo nokkuji ko wayno tigui ma o arto Qatar so ummi toon o fayto leydi o fayto Égypte to ummima Égypte o yahto Israël to ummima to Israël o fayto Cisjordanie occupé o ummoto toon o fayto Arabie Saoudite foof noon koye peeje kay ƴewde no trêve o signira ministére des santé mo leydi Hamas mo ceetala Hamas foliri bila mum sakket ko fati kay e bownude e oɗo guerre ko fuɗɗi fayi oɗo saaha joni guila 7 octobre o holliri tigui eɓe jaara nogas jeeɗiɗi ujunere ne fayi temedere capanɗe jeegom e joyi neɗɗo wasɓe hen pittali mumen fodde capanɗe jeegom e jeegom ujunere fayi temedde jeegom e capantato neɗɗo ko barmi hen koto leydi Chili paaɗen bila mayɓe en kalinaki to Chili bila noon ɓe kolliri tigui wonde ɓeydima no fewi ko fati kay e ɓen tawa kadi ko mayɓe e cumuji e nder leydi he bilan sakket noon mo hooreji leydi ndi ɓayini eɓe jaari capanɗe nayo e jeegomo neɗɗo wasɓe hen pittali mumen koto leydi Ukraine paaɗen dadiɓe leydi Ukraine mbaɗi bombardement mumen to funnague leydi Ukraine e funnague leydi mabɓe he tawa kadi on nokku woni koye juuɗe dadiɓe ɓe leydi Russie ɓe bombardi noon bombardement onon mbaɗi ɗum tigui koye fuuro mburu woni tigui e nder boulangerie goto e nder wuuro ngo yimɓe nogas jeetato mbasi hen pittali mumen yimɓe hewɓe kadi marmi e oɗon bombardement koto dowlaji tedduɗe Amérique udditen kabaruji men aseda hanki tati lewru février Joe Biden hoorejo lewlaji demɗi Amérique goɗɗo kay e ƴamtude deuxiéme mandat mum o waddama sumgoji taw ko sumgoji primaire woni tigui sumgoji kala parti waddata hakkude mumen ƴewde kay walmo poti jembude ko fati kay e wonande mbiri kaɗon landa kanko Joe Biden noon test makko hanki mawɗo ene wayno heeɓi polgu manggu no fewi tawa kadi ɗum waɗi koto nokku biyeteɗo tigui koto nokku biyeteɗo Caroline du Sud toon noon ene wayno o Caroline du Sud o heeɓi toon polgu manggu no fewi saabu kay e nder temedere kala o heeɓi capanɗe jeenayyi e jeegom piccal nayyi o ɗaftodiranno noon ko yimɓe ɗiɗo woɗɓe ɓe o rendi landa ɓen noon wona tigui andaɓe no fewi e nder dawrugol ngol dowlaji tentuɗi Amérique musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan on habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñum men sehil men Saydou Abou Bah so tawi ko roɓino dafuruji men e dongre Afrique ko Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu kettimaɗaki jaam ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Ablaye Sarr yo jaam Allah jogomi jogo on